weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to mbagne to dabbe to dabban to winding to ferella to mbayhe to ñabina to bagodina ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Abou Diabo Sow to beelel gawdi ko on takkusan kadi juula ha e nder galle ceerno Amadou Tidiane Kane ha to galle ceerno Mamadou Cissé Ba to fondu e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie ma en kaale jaltugol aduna conseiller premier ministre chargé des affaires administratives to leydi Sénégal ma en kaale jillu Macky Sall waɗi to Bruxelles lamorgo Europe to leydi Mali ma en kaale jaltugol kaso oɗo biyeteɗo Bakary Togola cokonoɗo gila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas to leydi Central Afrique wuro witego Kaga Bandura wonnongo e juuɗe pelle ceɓɓitiɗe gila 2014 ñalawma hanki o ngo arti ha laaɓi e juuɗe laamu leydi ndi kabaruuji men jolam jabiri so waktu o rokki en ma en jaa ha to dowlaji dentuɗe Amérique to leydi Iran to leydi Haïti ha to France bisimilla mone kirki kotodirte joni joni jañoɗen ceerno Djiby Sy ko safriyanke wittiyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko moƴƴuɗo longal bawɗo listihara laaɓaɗo halwa ceerno Djiby Sy ne jogui safruji en jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti ɗum fodde 13 rafine yaltema ha laaɓa fannu keddiɗo o so tawi a ƴetti ɗum fodde 19 rafine yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogui pegge omo jogui usula omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum yiiɗi waɗnede listihara kala nodduɗomo walla ɗaccuɗo o jo yo ɗaccu inde mum inde nene mum so tawi o ari o jaabo ɗum ha cikka mataw ko nder ɓerde ma o hoɗi ceerno Djiby Sy ene yawra rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotake omo yawrani kadi weddaɓe korte e waɗaɓe mbaɗaɓe baɗinal kala ceerno Djiby Sy ne yawi fitta ɗum ha soro ladde ceerno Djiby Sy ene tawe nder Nouakchott base makko mawɗo ne tawe sara jeere nettet sa ari ha to jeere nettet so tawi a waɗi 47 22 80 84 ma hawre ceerno Djiby Sy ceerno Djiby Sy kadi ene jogui base muɗum ene tawe nder leydi Mali tawete toon ko miñi kono wiye ceerno Samba Sy numéro mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilene mum yo gandu wonde marchandise uji e leɗɗe kese pul ngari joni joni ceerno Djiby Sy kadi ene andina dendagal bandiraɓe kala garo arande safaruji mum nde jomum so ronkani addora bidon mum 5 litres walla addora siwo muɗum so waɗi safaruji mum hano hannirta ni ceerno Djiby Sy komo Allah luɓe hannde Ganndal cafrowo yimɓe ha cella ɗum noon mbadden dandu faade makko ceerno Djiby Sy ene andina kadi dendagal keleneɓe muɗum wonde hay e nder korka he safruji koko jokkata safruji ɗi dartata ko ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe to mbawɗa wonde ne mbawɗa wonirde kala hay e nder lewru korka so tawi ari to cabinet docteur ceerno Djiby Sy ma heɓ safruji ma hano hannirta ni docteur Djiby Sow ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa keceje musoje koyɗe musoje asmo ɗojo duumiɗo e rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol docteur Djiby Sow ne andina dendagal kilineɓe muɗum wonde ñalawma hannde o mo tawe to Kidira to basmakko mawɗo tawete to Kidira
omo andina kiline makko kadi base makko gonnoɗo to Wourossogui e oɗo saaha joni artirama to magama noon tawate ko nder leydi Mauritanie taw woni ɗon ko miñi ko almudo makko laaɓaɗo golle de biteɗo Makibam kala jiɗɗo noon jokkodirde Makibam to leydi Mauritanie to base docteur Djiby Sow mbatta ko 26 81 43 92 ko ɗo woni numéro Makibam. Docteur Djiby Sow ne jogui base mum kadi to Dakar, base makko Dakar ha joni base on heddi toon e base makko Kidira Ñalawma hannde o ko kanko tawte toon. Omo andina dendagal kilineɓe kadi wonde leɗɗe kese pulgari e dendagal kadi to neɗɗo wawi wonde e nder jokli leydi he kala to leydi Mauritanie to leydi Mali to leydi Sénégal to Europe Amerique to mbawɗa wonde kala son pamodiri omo wawi fenande ɓe leɗɗe mawnirɗuma ha yettuma. Docteur Djiby Sow le grand guérisseur kala jiɗɗo hebdemo ko ɓurɗo labde mbatta 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa kadi numéro makko leydi Mali ko 223 70 85 72 47 numéro makko leydi Mauritanie mbiɗen Makibam ko 26 81 43 92 ɗum noon mbaɗɗen danɗo faade makko. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine sappo e ɗiɗi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruuji men e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko miñi men sehil men Seydou Abou Bah hono no mbirɗen e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie pudorɗen jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate e cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolleri aleta hanki o wonde ko temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe jeegomo neɗɗo kolkisa taw ko tumanoɓe yataw gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso he noon hen yimɓe sappo tawama e jaati ko fidaɓe mboroso nogas e joyyi e nder ɓe cellano kepti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji mumen hay neɗɗo goto kadi ala mo rafi o yooɓi fittade mum ñalawma hanki o ɓe kolleri kadi noon e nder ɗeɗo balɗe capantati e jeetati sakkete ko sappo e goho neɗɗo woni ɓe rafi mboros coronavirus yooɓi pittali men e nder jokli leydi Mauritanie kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Zeynil Abidine wul Cheikh Ahmed ko kañum woni président du patronat mo leydi Mauritanie aleda hanki o joddima batu e remoɓe tawateɓe e nder falde traza e to wuuro Rosso e tawtorede noon hoorejo fedde maire uji tawateɗe nder falde nder région mo Rosso e hewɓe wonde tawtorede kadi e mawɗo fedde taw ko feddere ndinde dendagal maire uji tawateɗi e nder région mo traza wonno mujibu yewtere nde no walla batu ngu ko gam yidde joddade e mabɓe kamɓe remoɓe yewtidde e mabɓe kay hettade caɗele mabɓe andude caɗele mabɓe ha tengti noon e caɗele ɓe keeɓi e oɗo campagne ɓennuɗo taw ko campagne agricole ɓennuɗo dendagal kamɓe noon remoɓe kala ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni caɗele mabɓe kay ɗeɓe jogui kay ko wasde hebde ko fate banggue matériel no ɓe gollori hano hannirta ni e ngakkede ko fate banggue financement woni tigui ballal ummorade e laamu ngu to banggue financement haaɓe mbawa wadde campagne mabɓe hano hannirta ni hono Dia Adama Oumar ko kañum woni hoorejo fedde remoɓe e nder falde traja o yetti hoorejo patronat o noon woni président du patronat mo leydi Mauritanie o yetti ɗum no feewi e wattu ɗumen hakkille wattu ɗum hakkille mum e wattu ɗum hakkille hakkude muɗum noon e ɓeɗon remoɓe tawteɓe e nder falde traja kamɓe kala noon dendagal kamɓe ƴettuɓe konngulɗe kala haala mabɓe ko goota kamɓe kala caɗele mabɓe ko goota kay ko fati kay ngakkede ko fati matériel demirɗo e ko fati financement ummorade e banggue laamu o kanko patronat noon hoorejo patronat Mauritanaɓe noon o holliri tigui wonde o nani dendagal caɗele mabɓe kadi ma yettoto foti yettade hano hannirta ni kanko président des patrons noon ko adi tigui homo jooɗo nguɗon bato taw o waɗino visité société taw yettinoma société nationale taw ko fruiji de leydi Mauritanie tawateɗi e nder ɗeɗon fande kosam ɗum noon société noon tawe tigui e wertago tawa koto leɗɗe ɓesnoje e lora ene tawe wertago noon kene qime ha temedere capanɗe jeetati kilo ha temedere capanɗe jeetati hectare tawi noon e nder ndigal bowal hen capanɗe jeeɗiɗi % ko wiyete melon ko ɗum tigui woni ko rema hen adi nguɗon
oɗona batu kadi tawa kanko président du patronat leydi Mauritanie o joddinoma batu makko e remoɓe tawateɓe e nokku to wiyete Kermasara ɓenne kaali caɗele mumen kaali tigui caɗele mumen ɓurɗe jojjude e oɗo saaha joni ɗi jogui ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen bedden wul abidina ko jaydi yanke dowlunoɗo wonno ko kanko kadi wonno fondateur mouvement biyeteɗo dekkadi hin ko kanko kadi ko neɗɗo dawrugol o wonno ko kanko noon ko kanko yalti aduna aleda hanki o e nder hôpital mo Las Palmas to leydi Espagne e sa kay o waɗano évacué caggal nde o ɓenninno toon e mbadi safruji ɗum noon ko toon tigui o yalti aduna balɗe tati noon caggal nde o waɗi to leydi Espagne e mbadi évacuation ko toon tigui o yalti aduna taw kadi ko avion médicalisé kañum ittimo nder leydi Mauritanie wawi nawdemo ha toon to Las Palmas ko toon o yalti aduna noon ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ɗum woni ko yaltiri aduna ko kanko kadi wonno ɓurnoɗo famdude duuɓi e oɗon mouvement tawtonoɗo congrès consécutif des mouvements politiques biyeteɗo Kahidina et son projet national tokkomadi ko kanko kadi wonno journaliste ɓurnoɗo dowlude no fewi ɓurnoɗo ɓayde e nder radio leydi Mauritanie e saaha kay radio ngo fuɗɗi nde ko kanko noon kadi hewno wadde reportage uji kewɗi ha tengti événement ji mawɗi événement ji dawrugol so mbaɗino e nder leydi Mauritanie kanko hewno wadde ɗiɗon reportage uji e radio Mauritanie ha to télé Mauritanie kala ha tengti noon e coup d'état bannoɗo 1984 ko kanko tigui watno ɗiɗon reportage uji nde télévision fuɗɗi e nder leydi Mauritanie kadi hollirama o woni no directeur général télévision leydi Mauritanie kadi o halfinanoma poste ji kewɗi e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen SPD woni tigui sursaut populaire démocratique ko catal dawrugol sosogal ko ɓooyani e nder leydi Mauritanie wiyete noon ngal sosani ñande 1 lewru avril noon ɓe mbaɗino meeting mabɓe woni ñaɗɗal hanki o ɓe mbaɗino meeting mabɓe e nder leegal bitegal sebham to nokku to wiyete galeside sebham ko ɗeɗo noon taw ko police ji noon kañumen tigui ittiɓe ɗon kadi ɓe gaari kadi ɓe cakiɓe e saha kay waktuji seeɗa caggal nde ɓe puɗɗino oɗon ngal ɗon moɓodiral hono oɗon noon kam SPD noon woni tigui sursaut populaire démocratique so sa tigui ko ɓooyani ko ñande 16 lewru mars ko nden tigui woni catal ngal tafno e caggal noon nde police haaɗiɓe noon catal ngal noon addi ngal ɗon cosal ko biyeteɗo Bala Touré noon ko activiste droit de l'homme kañum nder leydi Mauritanie ko kañum tigui addi ngal ɗon catal ko kañum kadi yinno mawninde o ngal ɗon moɓodiral taw ko mbadi sensibilisation woni yidde andinde sebhanaɓe holko woni fayida e darde ngal ɗon catal bitegal SPD o holliri noon police o ko haaɗiɓe wadde meeting mabɓe sari ɓe sakiɓe ko noon ɗum ɗon ko provocation ko yidde kadi hollirde yidde tonje ɓe e yidde hadde laamu ngu wawde ɓe yettinde ko woni message mabɓe woni tigui laamu ngu yiiɗa heɗade message mabɓe ko ɗum saabi noon laamu ngu haaɗi ɓe tigui wadde meeting mabɓe ɓe kolliri noon ɗum ɗon ko provocation woni tigui ko tonjeɓe ko toñangue mangue no fewi ha joni kabaruuji men nder leydi Mauritanie hono no mbiruɗen gardini kabaruuji men Mohamed Wul Ahmed ko kañum woni conseiller du premier ministre chargé des affaires administratives kañum tigui yalti aduna altine hande 12 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goto nokshot lamorgo leydi Mauritanie ko ɗon yalti aduna o waɗino kako ɗon yalti aduna o waɗino noon ko tigui o meɗino wonde président du conseil national des concours dendagal concours aji mbaɗeteɗe nder leydi Mauritanie ko kanko wonno président o meɗino wonde président mum ko balɗe seeɗa noon caggal kañum nde o tawrano mboroso biteɗo coronavirus ko ɗen balɗe seeɗa ko ɗen tigui o yalti aduna ɗiɗo duuɓi sakkitiɗi noon hollirama tigui o ardi o halfinnoma poste ji kewɗi e nder laamu leydi Mauritanie ko ɓuuri tengtude ɗiɗon poste ji ɗi o halfinanoma direction des budgets au ministère des finances ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar sono wima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen jagoɗo leydi Sénégal kalfinaɗo ko faate Cellal ade e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui aleda hande o wonde e nder waktuji nogas ene cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde capanɗe jeetato e jeeɗiɗo holki so waɗa e nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi e nder ɓen noon hen capanɗe tato e nayo tawama e jaati ko wonduɓe e mboroso coronavirus ɓen capantati e nayo noon hen 11 ko contact suivi woni memodirnoɓe e wonduɓe rafi o nogas tato heddiɓe kala ko ka communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafi o ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen capanɗe nayi o goho kepti cellal men ha no hannirta ni paati galleji men 17 en tampisanne ma balliteto banggue fofango tugui hanki faade hande neɗɗo goto wasi fittade mum taw ko mboroso
coronavirus o yoɓi fittani mum leydi Sénégal ene yara ɗon tuggi ko refi wonade leydi ndi faade oɗo saaha joni 34 ujunere temen nayyi capanɗe jeegom e joyo fiɗaɓe e nder ɓen noon hen 34 ujunere temeɗɗi ɗiɗi e sappo joyo kepti cellal mumen hano hannirta ni ujunere capanɗe jeeɗiɗi e jeenayo kawri hen e ladial e ñalawma hannde o noon ko hedde juuɗe safroɓe nder leydi Sénégal kala wonduɓe e mboros coronavirus ko temedere capanɗe jeeɗiɗi o neɗɗo ene teska noon ɗeɗo balle rafi mboros coronavirus o ne usti no fewi ene yatiri ɓawo no fewi e nder leydi Sénégal ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal jen ha to région mo Sédhiou Médina linketo ene tawe tigui e nder Sédhiou e nder famde Sédhiou ko tana musɗo waɗi toon ko biyeteɗo Samsidina Badiane jaranno duuɓi nogas e joyyi ko kañum tigui fittade mum itta taw kadi o warda ko jassiji ko alada hanki o wara to nasti to wiyete tigui Médina linketo ne tawe nder commune mo Djireji e région mo Sédhiou ko biyeteɗo ɓurɗo lollude Weltaare kañum tigui yooɓi fittadu makko kanko Weltaare joɓiɗo fittadu makko noon joɓiɗo fittadu oɗon noon e ñalawma hannde o mo tawe tigui e juuɗe dadiɓe ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar Macky Sall horejo leydi ndi ene tawe jillo muɗum to Bruxelles lamorgo Europe woni tigui lamorgo leydi Belgique jillu makko noon ko kiiɗe hanki o yetti toon nayomo toon noon ko bismago woni tigui président conseil européen kañum tigui bismimo toon ko kanko woni koɗo men spécial woni tigui invité d'honneur nguɗon berta ko fedde union européenne foti joɗade toon e nder jillu ngu noon kanko horejo leydi ndi Macky Sall mawo joddo e son excellence Charles Michel président conseil européen mawo joddo e mbadi jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi woni tigui hakkude fedde union européenne hakkude muɗum e leydi Sénégal mawo joddo kadi e ministre président walloni Bruxelles mawo joddo kadi e ɓen joom ngaaluji en taw ko des investisseurs privés woni joom ngaaluji en wawa mede kay mo wawa tigui ƴamde ɗumen ha mbawa arde tigui investirde ƴeddu ngaaluji mumen e nder leydi Sénégal ɗum noon e oɗo saaha ko noon kanko hoorejo leydi ndi Macky Sall teskama tigui mawo joddo kadi e hoorejo boñ taw ko banque biyeteɗo banque européenne d' investissement mawo jodde e mumen foof noon ko gam yidde jokkodiral moƴƴal hakkude leydi Sénégal e ɗeɗon leyɗele jeeteɗe nder dongle Europe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Tambacounda ene tawe sunare mawde no fewi ha tenti noon e yimɓe jeeyaɓe landa APR noon woni tigui landa ka Macky Sall addi ko sagata gorko goto goso militant taw ko landa APR baɗɗinoɗo taw kadi ko ɓattiɗo oɗon biteɗo Sidiki Kaba kañum gonnoɗo dow muto muɗum ene yahanno batu tawtoriyede taw ko batu Kogère kañum tigui waɗi accident moto o noon e saaha kaymo dogano dognu fakkinde no fewi ko ɗon tigui o feeri rawandu e dow lawol ko ɗon o filti o yani en coma woni tigui o faɗɗi nde ronda nawata hôpital noon ko toon tigui o wasi fittanu makko hollirama noon ko ɓattiɗo Sidiki Kaba hay moto mo jogui o hollirama wonde ko Sidiki Kaba ko kañum tigui sodannoma oɗon moto mbiɗen noon ko ñande aseta ɓenuɗo ko nden tigui accident o waɗi e dow lawol bitego route nationale sawa kadi waɗɗani camp militaire biteɗo Mamadou Lamine Dramé tawateɗo mo Tambacounda ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar se ɗum wima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen to leydi Mali noon Bakary Togola ko gonnoɗo maire Bamako ko kañum kadi wonno hoorejo tatal bitegal la PCAM kañum noon woni APCAM noon woni tigui catal halfinaɓe ko fate dendagal remoɓe coton woni wiro nder leydi Mali kanko noon oɗo saaha kala guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas omo tawe tigui e nder kasoji tawa kadi o tuuma ko dirkude e dirtinde koppereje kewɗe no fewi kene qime ha 9 milliards taw ko haalisa franc CFA o lirama noon laaɓi kewɗi no fewi hujjukkinta makko namdinoma ko wiyete liberté provisoire walla liberté sous condition ko donkunoɗo kono guila alarba ɓennuɗo heeɓi tigui liberté sous condition wogon liberté noon caggal nde o yooɓi 4,6 milliards franc CFA woni milliard uji nayyi piccal jeegom nde o yooɓi taw ko franc CFA ko ɗon tigui o wawi ɗaccitede o foofa kenal lekkitare oɗon haaliss mo yooɓi noon hollirama tigui ɗeɗon koppereje kala waɗa haalisa ɗorat mo yaltini woni hen ko yaltini koppereje ko ɓuuri hewde hen noon ko ma galleji makko yeeji makko e guesse makko e booye makko kala ma mbawi waɗede saisi jeeya tigui ha wawi timmude oɗon haaliss beele kay o wawi hebde ko wiyete liberté sous condition heeɓi kenal lakkitare oɗo saaha joni mo tawi nder galle makko hollirama noon dendagal ɓe o nanguidino e ndin mbadi kala keeɓiɗo liberté sous condition jaltino kasoji kanko goto heddi noon
e nder kasoji he kanko ne gila alarba ɓennuɗo ɗo heeɓi tigui oɗon liberté mo tawi tigui e nder galle makko e oɗo saaha joni hollirama noon duuɓi sakkeɗi waɗi nder kaso e kala o wonano karɗo cellal ha joni ko leydi Mali keddoɗen landa IRD l'IRD noon ko hitande landa l'IRD ko landaka Soumaïla Cissé addino hitande ko hitande leydi Mali noon ko hitande fane woni tigui en 2022 woni hitande ujunaji ɗiɗi no gasi ɗiɗi ko nden tigui ɓe jahata sungoji mabɓe ko fate subade hoolejo leydi landa l'IRD noon ko ka landaka Soumaïla Cissé addino guila Soumaïla Cissé yalti adduno noon e oɗo saaha joni ardi landaka ko biteɗo Kalidou Sonogo noon kañum woni premier vice président landaka caggal nde Soumaïla Cissé yalti aduna e oɗo saaha joni kanko ardi landaka hollirama noon e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe taw ko yimɓe ardiɓe landaka e yimɓe militant ji tigui mawɓe landaka hewɓe mabɓe kay ne jogui kulhuli ya taw oɗon biteɗo Soumaïla Cissé noon taw biteɗo Boubou Cissé ɗaccon haqqe Boubou Cissé noon mennoɗo wonde hoore jagorde e laamu Ibrahima Boubacar Keïta ko jiɗɗo gemmanade ɗiɗon sungoji hooreji leydi taw kadi o yiiɗi gembade ko dow kaɗo landa wiyete ka l'IRD hollirama noon e oɗo saaha joni yine tuma yimɓe hewɓe ardiɓe landaka koko puɗɗi munnede haalis taw ko Soumaïla taw ko oɗon biteɗo Boubou Cissé kañuma fuɗɗi munnudeɓe haalis beele kay ɓe mbawa wonande ɗum ha mbawa gembade yidde ardade leydi ndi e dow kaɗo noon landa ene waɗi yimɓe noon jeeyaɓe landaka ɓe noon kolliri hay sinno Boubou Cissé joguima ndi garuna wawata tigui gembade e dow kaɗo noon landa gam yidde ardade leydi ndi saabu kay oɗon biteɗo Boubou Cissé ko kañum wonno hoore jaggoɗel laamu Ibrahima Boubacar Keïta ete ko ngol laamu kanko Soumaïla Cissé ha o yalti aduna ko ɗum tigui nguɗoɗo laamu wonno ko haɓantom ɗum noon soɓe mbaɗi ɗum ne wayno tigui ɓe jamfima mémoire makko ɗum noon ko mette mawde wonanta yoga e yimɓe jeeyaɓe e kanan landa wiyete ka l'IRD ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Mali ñande aljuma jeenaya lewru avril gonɗen ndu wonno tigui ñawore taw kadi ko ñalawma sakkede ko fate première session de la cour d'assise mo hitande 2021 e nder oɗon ñalawma noon ɓeɗon ñawoɓe joguino tigui ko ɗereji ɗiɗi woni tigui ñawoji ɗiɗi ɓe joguino oɗon ñalawma e nder ɗi ɗereji noon tawe hen ɗereji biyeteɗo Moussa Diallo ko chauffeur de profession taw noon kadi o ñawira ko tumede kay duppude magasin patron makko jeenoɗo friperie woni tigui Fugga Diagne guila e paɗe ha e comti caggal nde o duppi boutique muɗum taw kadi koye teyaɗe makko ɗum noon wonno ko guila e lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi ko guila nden noon ko duppuno oɗon boutique ñawore makko noon ko oɗo saaha joni ñawore nde yani ha laaɓi ɗum noon tajanama mo leɗo duuɓi joyyi e kaso kabaruuji men e ɗemngal pulaar koto Centrafrique paade noon laamu Centrafrique o holliri tigui weltare mum mawde no fewi wonande dadiɓe leydi muɗum e ha tengti kadi e ɓeɗon dadiɓe taw ko wiyeteɓe les alliés ha tengti noon e arma leydi russe caggal kay nde wallunoɓe haaɓe mbawi heptude ngoɗo wuuro wiyetego ka banduro no taw ko wuuro tawatego woni ko centre woni carrefour commercial tawatego nder leydi Centrafrique taw kadi ko won wuuro guila hitande 2014 wonno tigui ko juuɗe pelle ceɓɓitiɗe e ñalawma oɗo ñalawma hanki noon togui ñalawma hanki sanga 17 heures wuuro ngo arti ha laaɓi e juuɗe laamu Centrafrique ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar kabaruuji men jolam jaɓeri koto dawlaji dentuɗi Amérique paɗen nina police ko wuuro wiyete noon oɗo saaha kala ko nder gona wuuro noon wonno tigui seppoji ha oɗo saaha seppoji ɗi ne jokkuno ko fati e wargo ɓalejo biyetenoɗo George Flory tawa kadi ko policier boɗejo kañum tigui yoɓino fittano makko caggal nde ƴetti huforo mum dicci e dande makko ha ɓuuɓi ha o wasi fittano makko eɓe goni nden ñawoje ɓe gaynani e oɗo saaha ñalawma hanki on e hollirama tigui ko policier boɗejo goɗɗo kañum toon yoɓi fittano ɓalejo goɗɗo sukotta koso jarowo e duuɓi nogas jamma ɗum noon ko jamma aleda hanki o tuggue hanki noon faade oɗo saaha joni jaam ñallani toon juma juulaka toon caggal kay ko seppoji gulli jaw goni toon ñandude kulala hittolelo laamu ngu wawi neddi toon renfort ɓeɗon dadiɓe hirde garde national beelen jaam e kisal ne arta toon caggal kay ɗiɗo wargoji jokkodirɗi toon tawa e kala saaha kadi ko waɗeɓe mbarata ɓaleɓe oɗon sukotta koso baraɗo ñalawma hanki jamma hanki o hollirama tigui ko pellaɗo e saaha kay mo policier ji ɗi gonno e contrôle routière ko ɗon tigui policier goto yoɓi fittano makko kanko baraɗo on mo wiye don tem right koto leydi Iran paɗen laamu leydi Iran holliri tigui wonde nokkuji mum taw ko installation mum te fewnata arme nucléaire koko waɗa saboté e oɗo saaha joni on sabotage ɓe mbawi gonɗinde wonde kay waɗi perturbé woni tigui bonni golle mabɓe ko fati pewnugol nucléaire mabɓe taw kadi koto base centrale mabɓe nucléaire biteɗo nantage oɗon sabotage noon ɓe joofi feɗede mabɓe ko laamu leydi Israël ɓe kolliri tigui kañum Israël waɗi ɗeɗon golle kadi koɓe waɗoɓe joftegu mabɓe ɗeɗon caɗele noon ari ti koye saaha kay kaldigal wona hakkude kay ko fati no accord nucléaire cifanaɗo guila 2015 no jaam e kisal artiri hakkude oɗon accord ɗum noon ɗeɗo golle
so janti hen ene wawi tigi herƴina ko fate oɗon accord kabaruuji men jolam jaɓeri koto leydi Haïti paadena yimɓe jeeɗiɗo tawa kadi ko yimɓe diine isayankoɓe mawɓe diine isankoɓe ɓe nder leydi Haïti mbawi biftede ñalawma hanki o e nder ɗen biftaɓe jeeɗiɗo noon hen ɗiɗo ko faraisenaɓe hanki no ɓuuri noon ko hanki ɓe bifta 1 lewru avril police mo Haïti noon holliri tigui hay goto ala puɗɗiɗo yeytade ndeɗon biftande kono hakkillaji mabɓe kala tiki ko ndeɗo fedde taw ko fedde saysiyeɓe wiyeteɓe 400 manozo kañumen mbaɗi ɗeɗon golle foto leydi France paɗen to ren ene tawete hirnangue leydi France guilam gueɗe kolliroje noon gañam tubagu faade diine islam wiyama toon noon e ɓaɗe taw ko centre culturel islamique tawateɗo nder ngoɗon wuuro witego ren tawa kadi e on centre ko ɗon tigui julɓe ren ko ɗon tigui mbaɗata waktuji men woni juma men eɓe gaari subaka noon julde ko ɗon tigui tawi bindi musi no fewi kolliroje gañam tubagu faade l'islam nde winda e ɓaɗe ɗe ɗin noon bindi noon ko wiyede tigui wi non à l'islamisation min jiiɗa islam vive roy ou bien Charles Martel Chauveau ko ɗum tigui woni ko winda hen ɓe kolliri mette mabɓe noon no fewi kamɓe julɓe ɓe eɗeɗon bindande kolliroje gañam tumagu faade diine islam e oɗo saaha joni parti mo ren udditi ñana losgoji mum beele ɓe ganda binduɗo ɗiɗon bindi baɗɗo ngal ɗon baɗal beele ne rewne lawol ha joni koto leydi France paɗen to leydi France noon to ñalawma hannde o ko pellodiral tigui waɗi yesso hôpital biteɗo Henri Dunant mo 16e arrondissement Paris ɗiɗo gañima hen goto ko debbo keddiɗo ko gorko ɓen ɗiɗo gañiɓe ɗon caggal nde ɓe nawa to hôpital ko toon tigui hen goto hawri e ladial e oɗo saaha joni noon baɗɗo joguiɗo peƴal mum ne fella yimɓe o ɗon ko dogɗo ko naɗɗo ladde so yite taw losgoji jaaƴi nana mbaɗe hen mbaɗomo wawa teɓede o rewne lawol so tawa noon andede baɗɗo ngal ɗon baɗal ngal holko waɗi ɗum e holko saabi kadi moni ko saabi omo waɗi ɗum musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno komin tongan on kabaruuji men e ɗemngal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah ketki malaki jaam Allah jogomi jogo on